kabaruuji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. alarba 17 lewru février hitan ujunaje ɗiɗi nogas jeegom joni meftande men e kabaruji ñalawma hannde meftande men e kabaruji jaten en koye dendi men Amadou Touré. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare kabaruji meɗen États-Unis guiɗoɗen ko toon to Washington tugnade kadi ko winda toon to CNN hono gardiɗo homlande sécurité walla ardiɓe ɗum ɓe mbaɗi ɓataki jammanki fade agence toppitiɗo ko fate wallude e jayeji ko mbiyata FIMA ɗum noon wiide wonde ko sibabude oɗo saha joni ɓe keɓani budget mo ganduɗa en kamɓe démocrate ɓe bloqué oɗo saha joni kala mission ngaji ɗiɓe joguino en faaboyade to jayeji gonno ɗino jayeji noon e jeeya hen e wallude yimɓe wallude kala ɗeɗo leyɗele gonɗe oɗo saha joni e caɗele neige walla wallude won leyɗele won surtout patuɗe ko fate e jeyngol ɗum noon mission ngaji ɗiɗon fof e dartini tugnade ha hande CNN ko haali ne wayno ko oɗo note wi wonde ko kamɓe FIMA poti ɗoftade ndeɗo yamiral à partir de alarba hande toon to Washington tugnade kadi ko ummi toon to journal biyeteɗo Axios présentant jeeyaɗo toon to Florida kanko biyeteɗo Randy Fine ɓen porsamo yo censuré walla yo kanko hoore makko yo démission ɗum noon ko caggal nde o ƴefti konngudi o haali wi wonde ko hay suɓade dawaɗi ɓuuri suɓade julɓe ko wawi wonde fof en wani ko kanko Randy Fine wonani hitande ko wonti sarɗiyanke toon to Florida ɗum noon lomtino ko neɗɗo biyeteɗo Mike Walls kono en wayno ko ñande dimanche ɓenɗo en nde winde page makko social biyeteɗo X o haali ɗiɗon haalluji bonni ko julɓe wonɓe to Washington toon to congrès et surtout gardugol makko kanko ro Hana jaaton to Californie ɓe mbi wonde ko alay sago kanko Mike Johnson o hefta leppol teddungal Randy Fine jogi kanko Randy Fine o démissionna ha hande toon to Washington hono Caroline Levitt kanko jogui konngol to Maison Blanche e nder konngol ɗi ƴefti hande taw muccire journaliste uji surtout nde journaliste uji namdima wonde kanko Donald Trump o haali wi wonde ko toujours mo takke mo wiye ko raciste taw ɗum wona gonga journaliste uji namdima kanko Caroline Levitt est ce que mo wawi haalde holno Donald Trump meɗi takkede ko raciste taw wona raciste kanko Caroline Levitt ene wayno o wi wonde ene wayno ko Donald Trump ko walli ɓalleɓe ko hen hay goto meeɗen walla ɗum wonno ni koye ñande oɗo alarba wonno koye kañum hoore mum lollinde ñalawma mbiyata ñalawma ɓaleɓe ɗo e Amérique ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Caroline Levitt caggal muɗum ene wayno o ruttima e yennude démocrate en o wi wonde mo ruttoto e yimɓe liggotoɓe o yaltini gueɗe kewɗe nde ganduɗa ko démocrate en kalata e kanko Donald Trump wonde ko raciste kanko Donald Trump kanko ne o haali haala moƴƴo ko fate e Jesse Jackson cankiɗo hanki to Chicago o wi wonde ko neɗɗo moƴƴo ɓe jaltini kadi toon to Maison Blanche photoji kewɗe ne holla hen kanko Donald Trump e kanko Jesse Jackson gondi e nokkuji kewɗi ɗum noon kadi ene wayno kanko Donald Trump o wi o walli Jesse Jackson e laabi kewɗi e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en ɓaleɓe wonɓe mballani ɗum kadi ko kanko Caroline Levitt haali ɗum to Detroit Michigan tugnade kadi habaruji gomiri toon to journal CBS News hono kanko mawɗo police Detroit ɓe woni koye peeje oɗo saha joni segde police ji ɗiɗon police ji e wiide mabɓe ɓeɗon police ji dartinino yimɓe caggal ɗum noddi yimɓe immigration ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe toon to Michigan koɓe saliɓe liggodirde kala ko fati immigration surtout wuuro wiyetego Detroit ɓe mbi wonde ko police mabɓe liggotta ko immigration kanko mawɗo police noon wiyete ko Tad Betson kanko ardi police toon to Detroit Michigan habaruji men international to Ukraine tugnade kadi ko ummi to journal biyeteɗo radio France international haysindo ko kaldigal hakkunde kamɓe Russie naɓe e Ukraine naɓe nen continue wonde toon to Genève ne wayno ko kamɓe Ukraine naɓe e kamɓe Russie naɓe ɓe continue haare mabɓe tugnade ko yalti hono kamɓe Ukraine ɓe mbi ɓe kefti kena ɓuura 200 kilométre uji carré koye nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Russie ɓe pawno hen juuɗe mabɓe Russie naɓe kañumen koyen ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓawi fawde junggo e nokkuji kewɗi ko guure kewɗe ɗe ganduɗa en wonɓe toon e nder Ukraine to Sénégal tugnade kadi ko winda to Seneweb hono kanko biyeteɗo Abdou Nguer kadi o nanggama ɗum ɗo kadi o nanguira kadi sibabunde ɓe wiide mabɓe kamɓe laamu ngu omo lollina habaruji ɗi gona gonga ɗum ɗon noon wayno kanko Abdou Nguer oɗo saha joni ɓe mbi o ñawete ko ñande aljuma garoɗo o ko sibabunde ɓe koɓe takkimo ko hen habaruji ɗi o rokki ɗi wona gonga ɓuuri heedo ko takka ko hen o fela wonde ko haali haalluji ɗi gona gonga surtout caggal nde oɗo étudiant biyeteɗo Abdoulaye Bandewara ko gueɗe bannoɗe toon to université de Dakar kanko Abdou Nguer gonangol ɗo woni lawol makko gadanol nanguede hande ko fate Sénégal tugnade kadi ko ummi toon to Maroc journal biyeteɗo Al Akhbar goto yimɓe jeeyaɓe comité ex ɗum noon ko CAF ene wayno kañum hoore waɗi déclaration wi wonde kene woni ene yafno fédération marocaine de football saabu ene wayno koɓe toñaɓe e wiide makko kadi o wi ko règle uji walla kuule CAF ɗe jogui ene wayno respectaka e wiide makko kadi ko ene wayno nde joueur uji Sénégal jalti terrain to ɓe joutata e Maroc nde kamɓe fof ɓe ponno rokkede carte jaune o wi noon o yeddani ha hande wonde ko résultat final o pour wonde ko Sénégal heeɓi coupe o ruttita ko hen o wi ko noon gueɗe kewɗe mbaɗama toon kuule coupe d'Afrique des nations ene wayno respecta kanko oɗo biyeteɗo Samir Sopa jeeyaɗo e gardingu CAF ko kañum waɗi ɗi haalluji lewru caggal nde coupe fetta toon to Maroc Sénégal heeɓi ha hande haalluji nene continue haalede ko fate en match o no yaruno ni Seydi Touré golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe won fuɗɗiɓe ñalawma hande lewru korka won dawroɓe janggo so Allah finni en yo Allah jaɓanen jabono hen korka men
hettiyankoɓe radio Jowol Sare to mbawi wonde foof emin mbiya on oɗon jarlo oɗon jaafo ga to banggue amen min jarlima min jaafima ko musidɗo moon Foutanke Diaw.